fulɓe nana mare Mali jomumen ene kuɓɓa duɗe ene taƴa e terɗe fulɓe ene juuɗa ene mbiya wonde ko souvenir. Bandiraɗo debbo Martha Linda yalta ene waɗa ɗum dénoncé ene hollira mette mum ne wowi wadde kala e saha ni. Fulɓe woɗɓe ene dutto ene mbaɗa ɗum menacé so tawi ɓe gasa ɓene gubba en tampat tan kono gaska ka luggitta. Mboɗo heewi haalde konngol noon ngol metta heewɓe kono konngol goonga hande teppi pulagu ko fulɓe nde tawno goto fof ponnoɗo jaggodirde e goɗɗo o jungo ene ballodira ha hujjaji mbawa yoltade ko on yiɗata yolde hujja on mo gandanɗa hoore ma mo fonno jaggodirde jungo o. ɗum noon so tawi yimɓe ne goro noon jahata. Martha Linda hay sinno wonde wonano fulɓe so yi vidéo ji baɗi hono noon ene waɗe e nder nokku makko mo woni kala hen bawɗo wonde omo foti darade o hollira mette makko en tant que influenceur. Kono noon so tawi wonde neɗɗo yalti haali tan so woodi wonde mo arrangeani daro ene waɗa jomum menacé walla ene hulɓina ɗum, eɗen gandi ɗum ene taga hewɓe rekkilde e yatirde caggal. E nder vidéo makko noon o joofima hen tabital pulagu indaw ko hani. So tabital wiyanoma tabital woni tabital tan galleji men walla woni tabital nokkuji men walla woni tabital gure men. Pulagu ngu arani so tawi pulagu jofama walla heeɓi caɗele hay goto jofanta ko tabital pulagu. Kono noon so tabital pulagu wiyama tabital pulagu te yimɓeɓe fof ne gandi wonde saabi tabital pulagu woodi wonde ko daranade pulagu e sunde e daranade pulagu e weñje. Wadde noon so tawi gueɗe baɗe hono ni ene mbaɗa e nder pulagu so tawi ɓe jaltani ɓe mbaɗi ɗum dénoncé walla ɓe dogani hen koyɗe moƴƴe ha ɗeɗo gueɗe kamtoriɗe giwa e nder fulɓe ko fulɓe nana torle tan un peu partout dans le monde. So yimɓe jofaki ɓe holɓe ɓe jofete, holmo yimɓe jofoto. ɗum noon so tawi wonde Martha Linda yalti yimɓe fulɓe darima wonde ene mbiya ene mbaɗa ɗum dénoncé, minen de on est tout cœur avec Martha Linda. aybo ma hani hoore wawa fusde ɗum. Martha woto hul woto fayi te hulɓina dogi ɗacci ko yinno firti wonde ko yiɗa ɗum. Emin gandi darde ma, emin gandi fandare ma, emin gandi eɓɓo ma, emin gandi aussi jiyanɗe ma lappiɗe ɗe joguiɗa, te emin gandi information ma nde tawno kala koɗa haala tawar kaɗa heeɓi hen source laaɓɗo. hen sahaji hunde ne haale e ɗemgal gongal taw minen min nanata ko an heewi firtande min ɗum ɗon. Donc nak so tawi rendo ngo hande wawi sengade e nder page uji ma andu wonde ko mbaɗata ko ene waɗi fayida. Kala ñande nattuɗa wadde ɗum sa renaki aussi eɓe mbawi holludema caggal e nder oɗon fannu. nde tawno so tawi jubbol lamminima kala nde piɗɗa wucci hen nebam ko ɗum woni haala ka. Kono so tawi wonde yimɓe ne kulɓinma aɗa wiya ɗo rutto caggal walla yimɓe ne jofama aɗa wiya ɗo rutto caggal sa renaka yahata hay nokku. Saabu ɗum minen min darima ɗo hen min mbaɗi seppoji kewɗi ɗi gandanɗa hoorema fewti koye yidde haɓanade walla yidde daranade pulago guila e ƴettiɓe ɗo koli tengalla en, ƴettiɗo hen Cheikh Oumar Foutiyou en, ƴettiɗo hen tigui rigui ɓe gandanɗa hoorema hande ko par norɗe e nder leñol ngol. Te so leñol ngol haalama kalete, te so ɓuure leñol ngol ene kaale falla budda kañumen jejjittake ne tawno kañumen gardinte kettintake caggal. Woodi dariɓe ɓe gandanɗa hoorema ko ɓen ponno sembinde min ko ɓen mbi wonde konɗo ene keewi haala ko kañumen daroto ne mbiya wonde ene mbaɗa défendre leñol. Ko ɗum saabi hande hewɓe mbaɗi découragé so tawi wonde jii leñol ngol ene joofe walla ne haale nde tawno goto fof wiyata wonde dugo labale arni ko joom pucci en taw yejjiti goto fof yejjiti taw ne jogui hen dimaw. Tabital pulagu inde nde ne weeli kono darde nde ne ngakki. So gonga yonti yo haale. Eyi sabu ɗum wona tan pijirloji walla hollirde tigui rigui ha joni fina tawa e gagni ɗum ene moƴƴi. Kono noon ene moƴƴi so tawi wonde pulagu guite mum gojji tawa ko tabital pulagu wawata ɗum ɗon fonkinde wawata ɗum tigui rigui ha joni fompude ha laaɓa. Sabu inde nde wiya wonde ko tabital pulagu. ɗum noon kala ɗo pulagu nuskete tabital pulagu fotani tawede ɗon. Kala ɗo pulagu hoynete tabital pulagu fotani tawede ɗon. Kala ɗo pulagu jasnete tabital pulagu fotani jabde ɗum ɗon.
ko heddi ko noon wonko neɗɗo wawi wadde kono wonko neɗɗo wawa wadde kono noon weli jingande ko duudotoɗo so tawino hande jomumen nduudima ha gandama nduudima e nder oɗon fannu darima darde nde ponno wawde darade nde ha tengti hay goto jofata hoko ɗumen so tawi caɗele baɗe hono ni hen goodi kono so tawi wonde Martha Linda yi ko gandanɗa hoore ma ɗum ɗo ene bonna ɓernde kala neɗɗo julɗo ni haala ko noon goɗɗum e ko heddi te il faut pamon gueɗel gotel ko gonga bien vrai leñol fof ngal ngol jaaɗa ma taw hen ko gandanɗa hoore ma jomumen mbiyete wonde ko asakal leñol en ma taw hen bonɓe ma taw hen moƴƴuɓe rébellion goɗɗo tono ene waɗi hen fulɓe ene waɗi goɗɗum e goɗɗitiɓe e nder oɗon tuma wadde noon so tawi wonde waɗi ko wayi hono noon woori ko wayi hono noon te eɗen jiya wonde ummiɓe e nder men ene jagge ene mbaɗe hono ɗe ɗon darde nde poɗɗen wawde darade hen e darde ɗum ha timma ko ɗum woni haala ka donc so tawi wonde influenceur uji hande waɓe nde Martha Linda en darima ene mbaɗa ɗum dénoncé jomum ene waɗa menacé ha wiya wonde kala ko fate pulagu harmini haalde ɗum waɗi vidéo e nder chaine he Martha wi kala ko fate pulago kañum harbini haalde ɗum te aussi jaɓi wonde ko kañum woni e fenade kono won konngol gotol ngol kalɗa vraiment Martha min mi fadani ɗum e ma par ce que muusi kam ha ɓurti ne tawno haali ha kalɗa hen holi maabo e wadde dénoncé caɗele pulago jogui min komi maabo je suis fier d'être maabo il faut pamon wonde ñeñago ko meccal sabu wona ko jomumen mbiyata ene galtoro mon ko wona oɗon fannu poɗɗon yaade woni fannu ñawgude hande so tawi wonde caɗele mbaɗi walla so tawi probléme aji mbaɗi e nder on to wiyete wonde ko duttoɗe e ñeñɓe ɓe nde tawno Allah ne rokki ɓe ñeeñal ɗo banggue haala Allah ne rokki ñeeñal ɗo banggue ñodde Allah ne rokki ɓe ñeeñal ɗo banggue fewnude sabu ɗum kamɓe ɓe tawetake wonde ɗo bonande waɗata ko ɗum saabi wonde so tawi a darima nde ɗo darde darɗa ko darde maabo darɗa ko darde nde poɗɗa darade darɗa ko darde pullo ko heddi ko noon emin mbiya wonde tabital pulago windere yo tabital pulago Mali tabital pulago Sénégal tabital pulago banggue e goɗɗo e goɗɗitiɗo paamede wonde wonko fada e mon ha heewi e ko fewte pulago ko jiida tigui rigui ha joni e pijirloji ɗi woni hande ko Mali janggo ko Mauritanie ɓawo janggo ko Sénégal ɓafti ko to ɓafti ko ga hen non so pulago memama dille ha ande wonde tabital pulago dilli mbaɗen point de presse aji yimɓeɓe jiya mbaɗon conférence de presse aji yimɓeɓe jiya jahonen koyɗe ɗe gandanɗa hoore ma jettoyɗo no poɗɗo wadde par ce que hande fedde fonde hono noon normalement ene foti jogade jaggue ɗe gandanɗa hoore ma so tawi gueɗe mbaɗe hono ni hen no goodi jomumen ne mbawi yettade autorité ji ɗi kalano ɗumen ƴetta hen mesure guila e law kono gumɗo jeeyi koko memi par ce que hay sinno no woodi minen min jiyani te hande kala ko waɗa e aduna he ene foti wawde ɓaŋŋinede ha ɓen ɓe gandanɗa hoore ma kañumen goni les concerné ganda ko yahata e dow majjum koko holɗum par ce que communication o ene manki par rapport e ɗum ɗon communication ene manki bang yo bang hande a yiyat pulago yane pulago wiye pulago joofe jiya téléji e radio ji ɗi gandanɗa hoore ma notorto koye inde pulago ko hen guuri jamma e ñalawma subaka e kikiɗe te kala ɗo jiya wiyete wonde ko mbiyata ko ene partoro pulago e nder ɗuma jomumen mbiya wonde min kalara hen wona ko amen hande ene woodi animateur uji gonɗi ɗo hen jomumen ne gandi potentiel mum e capacité mumen fouf ene gandi aussi tigui rigui ɓeɗo ene jogui place uji e nder téléji ɗi kono jomumen dokkiraki hen haqqeji mumen wiyete wonde ko peut être enen jingana pulago walla so pulago memama ƴiƴam mumen rokkata ɗumen wawde tigui rigui wasde wadde ɗum dénoncé boɗo wawi limande won hen yimɓe hewɓe ɓe gandanɗa hoore ma hande sa so jii téléji ɗi e radio ji ɗi pottani ɗumen tan ko ɗum woni ko saabi ɗum wonde ko pourquoi so tawi pulago memama jomumen ene jalta ene kaala on jii Martha Linda hokki en exemple goto ɗum wona kanko tan par ce que hay minen heptima men Martha Linda hokki en exemple goto par ce que wi wonde won film goto mo jouyi wonno wonde ko jaltowo à chaque fois mo waɗa dénoncé ko ɗum saabi film o yaltani ko heewi wonko jogorno wawde hebde toon o heɓani ɗum toon c'est parce que yimɓe ne gandi wonde ko influenceur mo gandanɗa hoore ma hande dariɗo daraniɗo rendo makko yidde hoore mum noon ha tabita koye timmal fasnade gueɗɗi mum ha hisno koye cagaragal rende gañi mum ha sella koye neɗɗagal
tabital pulagu gande wonde mono fedditi rondade bol beñal e sago sukaɓe ndewo e mum ɗum noon c'est très important so tawi wonde oɗon nottito e pulagu so tawi pulagu memama nodde ɗon